subhanahu wa ta'ala caggal de wo labbini nene meden Aisha e ko nafigeebe e be pible mu men cellani al khabithat al khabithat yumande nonon yum na tagal ni jomradu subhanahu wa ta'ala labinani en nene meden Aisha nalalu sallallahu alaihi wasallam welti galle Abu Bakr Siddiq welti jul be kala belti subhanahu wa ta'ala ni habra en noni wien al khabithatu rewbe bonbe be rewbe bonbe be sobbe be ko lil khabithina ngodani ko worbe bonbe be ade ko worbe bonbe be الخبيثات رب بن ببي كل الخبيثين غادني كو رب بن ببي والخبيثون ورب بن ببي للخبيثات غادني كو رب بن ببي والطيبات ورب الله ببي والطيبات رب الله ببي للطيبين غادني كو رب الله ببي والطيبون ورب الله ببي للطيبات غادني كرب الله ببي أولئك نبين دون مبرؤون كلبنا بكودنا بمن ما يقولون كحال في مؤمن اتقوج بالبويدكو لهم نوادن بمغفرة حفرنا دبكار ورزق نغور كريم تدك الجنة نمنان sikke ala nalaadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko laab dum non alla wadda famo so wana e rewbe laabbe alla wadda famo so wana e rewbe laabbe ay on ganduda ko Aisha ummul mu'minin صديقة بنت صديقة وني غونغدودو بي غونغدودو غونغدودو بي غونغدودو غونغيندو بي غونغيندو نم نون كانكو كما كو حالتاي سبحانه وتعالى ني ناتانا اندوي ني ديجي gondigal ene hen neediji jurondirde e yahondirde e salmondirde subhanahu wa ta'ala ene natane ne din neediji ko gando andinta Allah subhanahu wa ta'ala ko gando ko kanko andinta o hal da non ko gongdinbe mobe taw yawbe gongdinani mobe nde tawi ko dum mojjinta ngurdam mum men be gongdinani mo ni kono non be jetti dum do ne be kutoro ha ngurdam mabbe mojje ngurdam dam be gongdini dam bele dam mojje de wonna mi ganni ngurdam dam dam wawa mojjude so wana بكدو القرآن الكريم ابن جندي الله يا أيها الذين آمنوا همن بيبن قمين الله لا تدخلوا وتناتي بيوتا قليج قال لك شودي
ghayra buyutikum tayyodin ayyoko cuudi janani wana cuudi mon hatta tasta'nisu hatintinon hatta tasta'nisu ha njewti sino don assalamu alaikum galle baba nyamo be nyabbi yo be ganna ko anay assalamu alaikum rahmatullah ngoro don minata ngona ne nyam di nyebbi minata wala mi da changay non nyebbi mom ha hatta tasta'nisu e habe jewuti kino be tintina be ngari sautuji mabbe na ganda ande dum ko kari arasa e alhali mo gonde no so omo heja hen biyen mo bismillah so hejata hen biyen mo sabbon min sen wana e alhali no gorde ni so tawi omo wawi hen jeyede biyen mo yoa so baba hen jeyede dum do ko enen kerori dum biyen mo sabbon min sen sabbon min sen hatta tasta'nisu ha tintinon wato sallimo chalminon ala ahliha yimbe galle o zalikum no dum do modon tintinde salminde khairun lakum go dum buri mojjande on la allakum bele jonon tazakkarun bele don baccio fa illam tajidu fiha ahadan santawani don non hay gotay galle on chalmini on chalmitaka on chalmini on chalmitaka aya on janima hay goto jabash andu hay goto la don e on saha fala tadkhuluha watanase don watanase hatta yu'zana lakum ha chakkite don wa in qila lakum irji'u san bi amandutude farji undutude koy huwana dum don azka buri labde lakum wonande won wallahu nalla bima ta'maluna kun gollaton ko alimun ko gando kanyen futanke ari galle maada biida dum wonde watanat mariya gori tan sarena ke koyngal mako fudat don hudo sarena ke koyngal mako fudat don hudo onna ta sa don min ari galle kari mi watanat ko nawno mi tonni anan ngal nam dalan jabatul wanawno mi tonni ngal nam dal an jabato dum non mi wiyani ma de humam binne bebe wala hum faabe bindi be hay almubbe be koy men ya hasal mino de sehil ma tan darda damal gal assalamu alaikum be bi ma wonde ya ko min sel ya fu mine o saha ha burado Subhanallah. Asomi ma geji. Ana asomi ma geji. An fo hanga da hewi tak. An fo hewi tak. Tawi non ko yamirore Allah mbadda. Sa wiya ma watanad watanad. Subhanahu wa ta'ala wi ma ko dum buri. Wan non Allah hunde fof ne andi kanko Allah ne andi hunde fof o wi laysa alaykum junahun ala imodon jagirede bakkat an tadkhulunde natutun buyutan galleji wala cuudi ghayra maskunatin di kodaka fiha inaton mata'un lakum e yoko naftorto don ko wayno bitikaji wayno bitik wala atelier eh bitikaji en atelier en do ganduda don yimbe fo ngarat don hundude haajiji men gal e yo nokku fitiram golle nokku fitiram golle so heti yo uddi ti bitik makko ngati hankadi ala sakitinaade ayato tan biya ko nangam cugdu funde sakitinaade ala men o wi tawa e yo tawa ene ton ma ganduda mana e jonna fore wonande on o wi wallahu la ya'lamu ma andi ma tubduna ko pinnin ton ay wa ma taktumuna ko cuudo ton fu ma andi kanko Allah subhanahu wa ta'ala ala hen ko cuudi
adabul isti'zan ne diji sakkitinade. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wannel nodo e makko cukalil walla daccu ni ko desdo helli fede tan nele sed waari o yetti tan o naati nder suudu um o tawi ton Umar. Umar wi koni so tawi Allah waɗanno min e ɗum ɗo henna dottode, so Allah waɗanno min e ɗum ñaawoore, yimɓe ɓe tawa ene woodi tan waktuuji ɗi ngannduɗa eeyi so tawi eɓe ngara ɓe cakkitinta, kala mone ara e neɗɗo yo sakkitina. Ndeno haali ɗum tan kanko Umar o miiji ɗum e wonki makko tan Allah jippinaayo. Tawi sahabaɓe mbi min meeɗa sikkitaade wonde alqur'ana jippoto koye ɗemgal Umar walla e proposio Umar. Umar wiya tan joomam ɗum ɗo de kam so daginooma tan Allah dagna, joomam ɗum ɗo kam en fonno harmude tan Allah harmina ɗum. Ɗum ko Umar ibn al-Khattab dañi ɗum. Allahu akbar. Mo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fawi junngo tan wi Umar e cheyɗaani ndendataa laawol. Umar e cheyɗaani ndendataa laawol, so Umar jaggii laawol tan cheyɗaani woppiingol. Haɗa saa noon ndeysaan so tawii o haalii goonga walla o waɗii goonga yimɓe fof njooɗaama, o naata ndeer suudu makko wona duggude e hoore makko, o wiya wallahi mbaɗirimi ɗum ko Allah. E tawa fittaandu ndu ni ñuumonooma ni wiyama Umar ma ɓe mbii kaa gorko de a yiino yimɓe ɓee kulduma, a yiino mbaaɗaa suusde goonga ma yimɓe ɓee fof mbii kaa cuusɗo goonga, o naata ndeer suudu o wiya woppam, mi waɗiraani sabi ɗum mbaɗirimi ko sabi Allah. Abdoulaye ibn Umar wi omo duga omo dugda e hoore makko haa min njiide uddirde suudu ndu emin ceernamo emo dugdato, tawa dugda tan koye fittaandu makko. Won noon kala nde mbaɗɗaa ngoraaku, kala nde mbaɗɗaa jaambaraagal maa wonki maaɗa maano yaa jooni e yo ñuumane ɗum. Zakari annani walla zakari en njii ɗum ɗo e oon sahaa maɓe mbiya ni maɓe nanngire. Wono saɗa waɗa noon kala kaɗa waɗi heen waɗi Allah nani ko ɗum tan mbiyaɗaa. Woma umiru illa li abudullah mukhlisina lahu ddin, kala kaɗa waɗa banam yo bandam julɗo waɗira Allah. Naam, subhanahu wa ta'ala o wi Muhammadu qul lil mu'minina, wi gonginɓe Allah worɓe ɓe, yahdu yoɓe meernu min absarihim, e ndaarde maɓɓe yoɓe meernu gite maɓɓe, so ɓe njii ko ɓe pataa ndaarde yoɓe meernu gite ɗee. E mbiyaa ko yoɓe muɓɓude so tawii a muɓɓii ñanaa galle walla pergitoɗaa e haayre, alaa woto muɓɓu mbiyaɗaa ko yaa meernu tan ndaaraaɗo koyɗe maa ɗee njaɓɓata. Yoɓe meernu gite maɓɓe, so ɓe meernii gite maɓɓe, wa yahfadu maɓe ndeen maɓɓe mbaawreende furuuji hon farjiiji maɓɓe, so ɓe ndeenii gite maɓɓe tan maɓe mbaawreende tuubaaji maɓɓe. Dalika no ɗum azka ɓuri laabde lahum wonande ɓe. Inna allaha nalla khabirun, ko kumpitiiɗo bima yasnauna, ko ɓe ngollata ko. Allah wi alaa heen ko humpim. O wi hada amrun min allahi taala li ibadihi, ɗum ko yamiroore Allah e jiyaaɓe muɗum gonginɓe Allah, an yahdu min absarihim amma hurrima alayhim, ko harmina e maɓɓe, fala yanduru, wata ɓe ndaara illa ila ma abaha lahum nnadaru ilayhi, so wonaa ko ɓe ndagnana ndaarde faade mum. Wa an yugmidu absarahum, yoɓe meernu gite maɓɓe, anil maharimi, ga ndaarde ko harmi. Fa in ittafaqa an waqa albasaru ala muharramin min ghayri qasdin
so tawi yitere yani e ko harmi tawi o faandi taaki ay fal yusrif basarahu yo waklid ndardi mak an hu ga dum go ndarano sari an go yacce an jarir ibn abdullah abba shali radiyallahu ta'ala anhu qala wi sa'altu an-nabi sallallahu alaihi wasallam inam dinu man ila sallallahu alaihi wasallam an nazratil fash'ati e ndarandi bittude meddo da gise san jana e debbo boori tan yitere ma yana yana debbo boori e afandi taaki fa yan sarifu basa ya inam tan jana e debbo boori o wi on sahafa amarini nalado yamirimi an usrifa basari de mbakli san mi ndardam de fi sahih ara sahih an abi sa'id qala wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyaka wal julusu ala turuqat iyyakum ndento de al julusu jodaade ala turuqat jodaade laabi senegal laabi kaldu se wala ko wadde ndento de jodaade laabi ndento de jonde laabi qalu bi ya rasulullah la budda lana min majalisina natahaddasu fiha alay sagunon min jodo e laabi de min baawa dum wopuri ya rasulullah wannon ko ton woni yawtere amen ko ton min yawtata qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi be in abaytum so on chalima tan so wana ko ma jodo don fa'tu at-tariqa haqqahu totte laawul kam haqqi mu qalu be bi wa ma haqqu at-tariqa li haqqi laawul ya rasulullah qalu wi ghaddu al-basar kumirnu dindar wa kaffu al-adha isur de lor e sulde toye masalan wana neddo wirtoma ko jiida fo kala o ko ngel wutel ne rabbidi ko o wutti ko ni juurti ko ngol nyotul ko woni o wutti ko ko ceesidu ko de padeji kam da sotode ko ngoni jaggu hunu ko maada woto lor woto lor kaful adha sulde lor سندرو نعم ورد السلام رتو ده سلمنان سنين ممبرتي ماما سلمني ما سلمت والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر اي يمير دكو مجي اهد دكو بجي ستوي عييكو مجي نبدي الحمد لله ستوي كفوتي بدي ده وداك يمير جو بدي moccere fonde wadede ada andi e be mbawi wadde te foti wadde yamirbe yo mbad hadde ko boni e hadde ko boni yamirbe mojji hadde ko boni dum koy hakki lawol ji anani hakki yo hakki ji lawol jaggude gisem e surde toñangi e rutude salminandu e yamirde ko mojji hadde ko boni wa fi sahih al-bukhari أري سيد البخاري صلى الله عليه وسلم من يكفل لي ما بين لحييه وما بين رجليه أكفل له الجنة ننادي هل من دفنومي أي كوني حقود حقود واري مودم دي اتين دي مودم دي كوني حقود واري مكو اتين مكو كوني دون كو هل من دفنومي دو defonomi ko woni hakkunde koyde mudum mi defono dum aljanna hol moni hokkami hen garanti wo fata hen alla min mi rokko dum garanti en natal janna ngudo e yo mana joni ngudo cogguti mi dandi hebe ngurti hen hebe ngurti cogguti ngucho bu hebe ngurti en cogguji de ay e yo adi tan koy kalowo adi tan koy kalowo biye on go mo pawdo ne fon mo ne rendi yitere mum rendi nofru mum rendi hinere mum rendi demgal mum dum woni ko woni hakkunde ma maade haji ni bahidi woni ko woni hakkunde bahidi rende tuuba mum Allah rende wudere mum
woni nani rende tuba e wudere kam alhamdulillah ma Allah walli fo ma wa kono non de do gede yitere nofru biida yitere e yo yitere ala ombo dum jogi kay mbere ko lojata de aray rende wala di lojati so ndi wala lojati de ombo yitere ala min de ko min yitam min darti isaram de yitere ala ombo de mbetande yida lojati mbere nda arane lojati mun dara lojati de nemu bot dum ne ko automatiquement ko nopu ala ombode nopu non e nofru non sama ala yo ala ombode ko min nani hay ala nopu jogi ombode min jey dem galam ko weli mi kala ni so tawi a weli a jey dem gal ma ada hala ko welma mal ma lore ngal wiya ko demgal leptude ko demgal lorde ko demgal warde joomu naam ay naam o wi holmo ne defonomi dum mi defono dum aljanna walamma kana an-nazaru da'iyatun ila fasadi al-qalbi de wannon yitere ndarande mudum ene nodda faade bonde bernde kama qala ba'du as-salaf wa yoga salafin bi wa an-nazaru sihamun ay yusimmu ila al-qalb o wi ma wande ndar e wi wande ndarande yitere ko kural ay faade bernde ولذلك امر الله بحفظ الفروج دم تجي الله يمر يو فرجيجي ندان كما امر بحفظ الابصار هنا نو يمر يو غيس دي ندانني التي هي بوائف فكن من غني نلاد الى ذلك فادد فقال تعالى الا تودوي وقل للمؤمنين يجول بيغضوا بمرن من ابصارهم ويحفظوا فروجهم وحفظ الفرج تاره يكون بمنعه من الزنا وبما حفظ الفرج رند فرج انهن سحاجي ان وانا حد دم جنا حد فرج او جنا ان وانا هن كما قال تعالى والذين هم لفروجهم حافظون وتارة يكون بحفظه من النظر اليه ايو رند yitere nde ndarde dum faade jina kama jaa fil hadis honon arire hadis ahfiz awrataka illa min zawjatik ren awrama sowana e jum suuduma aw ma malakati yaminuk wallahu jungu ma nyamuji subhanahu wa ta'ala zalika azka lahum ay athharu liqulubihim wallab de berde mabbe wa atqa li dinihim udi kadi mana hajoni wawde rendi dina mabbe kama qila hunun wira man hafiza basarahu awrasahu Allah nuran fi basiratihi kala dendo ndardi mudum e ko harmi Allah runtinamo annora e der bernde makko wa yurwa fi qalbihi e on saha dum don habra habre e bernde makko inna Allah khabirun bima tasnaun ay kama qala ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur Allah yituma de hijir yitere jam fi jomum de modo tawa are galle won ko fota ndar de ko fota ndar ka fota ndar de ko yitere ma de wi hen dak wala yitere ma ndari dum ayi dum artiri gisini ko nodda na miijo Allah wi ko yitere ma yana tinani ko Allah ne sawa o ko bernde man de miijo to ko o mumpiti bernde man de miijo to ko o mumpiti ya alam kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur o ma andi gite yitere de jam foto joomum de o ma tawa de ko yitere nde ndari ko bernde ni miji hen ko Allah wi modandi
kan demé djoubé dadi ko Allah dandi dadi san ko Allah dandi on tan dadi ay naam wa fi sahih arima ayyo ari sahih al-bukhari an abi hurayra radhiyallahu ta'ala anhu qala wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutiba ala ibn adam حظه من الزنا أدرك ذلك أي أدرك ذلك لا محالة وفي وند إن هدرا إبني آدم إن هدرا إمكو جت المكو إجينا وجت تتر لا فد وجت جت الغلو هدرا إمكو إجينا غلو جت تدو هنا جتر وبيما فزين العين النظر جنا يتري كندارد وزين اللسان النطق وبي جنا ما نيجن دمغل كهالد وزين الوزنين وبي وند جنا نفيدي الاستماع كهداد وزين اليدين ايو زنا جود البطش كممد وزين الرجلين وني جنا في ايو كويد الخطا كو يادتون اي او النفس فتان دونون اي تمنى ان كويه وتستحي ان يدا كون والفرج فرجو يصدق ذلك كنم غون انت دوم او يكذب ولا فند يسرن دنداري bernde ne mi jim hunu ko ko haaji salam aleikum banam dab mbadda mawdu ala sen rokoda en halani li joni sawna dande no pidi ne kedo ngoni kam saw kiwi ma nazaratu ndaran وابتسامتن اموسو دا اندارا موسو وسلام شلمنام سلام دي بنو بدا سلام وكلامن حال هركدا ادرسان ادرساكن هركدا حال وكلامن حال وموعد رنديو ولقاء افيفرنيو فوكو نارندي دي اد foko yitande foko yitande foko yitande ayna dum tagi ko dum do henna woni bakatuji tokosi kono jina ko bakkan mawud kala bakkan mo alla hudi joomu hudi baddo bakkado kudi rewi he walla alla sappi hen tikkiri mum walla alla sappi hen nanudi joomum jeyngi walla alla sappi hen leptudi joomum kala bakkat baado non ko on woni mawdo on yete bakkat mawdo on woni kabira on woni mawdo kuma alla sappani walla hudi joomum ko on woni bakkat mawdo non jina ko hen je yawana kina ko en na ye re ban na ay nan o wi ma farji non kanum gonginta wala yadd wa qad qala kaseer min as-salaf إنهم نكم كانوا بلاتهم ينحون أن يحيد الرجل نظره إلى الأمرد وفي كم سلفا إبه كتن نوني هاي غوركو ندارد فاد إيو أمرد واني بنغانو دا ودي إبه تن شوي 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 تن ها بولتي woni fuñe ay salafen ene kadano ndarde dum darande burtude
وقد صدر كثير من أئمة الصوفية في ذلك وفي وند الستين يدمنون كمري هاود يأندو بصوفي أنكوب في ذلك دوم وحرمه طائفة من أهل العلم وهون ديهم بيقاندل نكر من يدوم بما فيه من الافتنان كونهن افنن ديوم وشدد آخرون في ذلك كثيرا جدا ويوات بكتن يدومن فيه وحال دانوك يوارب وفي وند يوان الله صلى الله عليه وسلم يوارب بيوامير نجيث مومن يوانوك رو بكال دسو وقل للمؤمنات رو بجول ببه يا حضرنا يوب ميرن من بصارهن ان ارض مبه ويحفظن بندين فروجهن فرجيج مبه ولا يبدين وتب فنين زينتهن شدار مبه الا ما ظهر منها سونا كفينهن كو بابا سوداد كو سونا كفينهن كو بابا سوداد شمش مجي شمش جودي هم دون سودا تاكونا شمش جون الا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن يبقي مورناج مبه يبقي مد مورناج مبه على جنوبهن ابنجيج مبه يبقي مورنو يبقي مورنو دم ديكا ما تمانا يبادوين بينون يبقي مورنو على خمرهن يبقي مانا يجوني يبقي مورنو بنجيج مبه ay al khumurihin e burtule mabbe ala wana burtungal dum ko murnaare burtungal fawete koy dow hore haydar goddum fawetaake hen dum madi cheikh abdurrahman ibn ajibi wonde de biya burtude dal ko jaslude inde mu boy de biya de burtude o wi ala dal ko jaslude inde mu burtani ko jast watabe penyin wala yubdina watabe penyin zinatahun chudari mabbe illa li bu'latihin sawana e jom galleji ma sona warbe mabbe resbe be aw ma ay awaba ihin wala ba yo jinnabe mabbe no babira mabbe awaba ibulatihin wala babira be warbe mabbe awabna ihin wala bibbe mabbe awabna ibulatihin walla bibbe worbe mabbe awi khwanihin walla mana yajani yum musida mabbe bimi jidi yum may baba walla bimi jidi yum walla bimi jidi baba aw bani akhwatihin walla mana yajani yo bibbe mana yajani yo bandirabe yo bibbe mabbe be yo bandirabe mabbe worbe bimi jidi yum may baba walla bimi jidi yum walla jidi baba aw bani akhwatihin walla bibbe mana yajoni yo minirabe mabbe rewbe walla yo mawnirabe mabbe worbe be jidi yu may baba walla yu mawla baba aw nisaihin walla rewbe hono mabbe en aw mamalakata imanuhun walla jiyabe mabbe be kalfi awi tabiina ghayra ulil irbati min arrijali walla worbe tan be ganduda mana yajoni yahobe tan en naata galleji ni jilo ko heddani nyama awi iflil ladina walla sukolon kon ganduda lam yadhharu kan chuwata o illitu ala awratin nisaa'i awraji rewbe sukabe be ganduda be chuwata o andu rewbe wala yadribna woto be fiibi arjulina koyde mabbe woto be fiindir koyde mabbe li yu'lama ha ande ma yukhfina ko be chuudi min zinatihinna e chuudari mabbe onon rewbe mbi don wotubu ila allahi jami'an tuube onon kala faade allah ايها المؤمنون ان نجول بوربي رهبه لعلكم تفلحون بلادن مال توبه توبو يلا ان نجول برهبه جول بورب توبه فادي الله نني ندي يبرو دبنون بيادو وندي كو بيتان فدي فيني ناندي شوداري مون بل بالله عليكم او سمورو ريما وجناجي جوي وجناجي جيغوم o moore ni ko be jangite kam wana be o moore ni di hol ko moore ni o moore ni ko defa xew o moore ni ko dum tebi ko dum joli wana dum o moore ni
dum non so tayo moore ni ma dum non andobe ko dum joli ko dum ceybe ben non hoto goni ben goni ko jere e bedda dum sa so tawi o yaha jere o jetta mi soro wakko neddo moror sa ko yo ujunnaaje sappo ujunnaaje nogas moror sa ko dum man yaha joni jetta mi soro fawa hen wala jetta khimat fawa hen wala jetta kala fawa hen manan dum taji an gorko sa wi mo woto moro dum dono salima o wi alay sago moro na cumo yilo yo jobdi an kam woto yob sabe amora nak woto yob sabe amora nak moro e jobata ke ko moro ni do mo moro nak e mo hol ko jobata so wana wonde katante no dawangal kogga bamdi ndimde kan mo rewa hene otta amwara nakada yob ko dum tawma bew mor ni be yonjo ala ko bawda hen wadde ben joba wadde ben joba sa yobi sa yobani o mor o ma an kay vita na yobani aha mi yobani mi yomnani ne kay mi yobani jobdo on kay mi yamirani mi yobani mi yomnani kon est ce dum ni hada moren mi sikkani hada sa moren ke sahaba ma hen non hankadi ne so tawi hawri koy devel hewel devel biete ngel hewel o ngandi devel hewel Allahu akbar woni mo sharna san tafsir wi woni heewi mojjungel boowal ne mojjani duna ene duppi gendum ne hooñi woddi be gandani woni debbo mo ganduda ne mojje yummaane mojje baamaane mojje miñe enne mojje mawne enne mojje hoddiibe maade ne mojje bande en fof kono so naati der sultan wal may kaskiror wona yirdi yo wona duncuti sa yelti bawal laawi ma tan maana ya joni yumma jetta kundal ba ma jetta salambul minyane mawnen ngone wiida ma ka kanga do dambali o sa woppi dum resata o sa woppi dum wontare ay an ga non danya tuba horde sa dari ma tenga sa jodi ma hela mon ngaanu ne aba wa serda wa jogat masharab onum dembu hebe nani ko biida dum gofo wi ma sap so naati der suudu sa wi dum hokkam diyam wi ma mere koyde ma de ko taji mi ya dum bosam wi ma so mi bosi mi de baadu ta ko lakara ala fu ko ndanyata e mudum e nder suudu e ko feewi walla ko yooji abaaba hebbi abaaba kono so yalti bawal tan ni fijjane jala ka kon ma foni tan sara ni rokkiro en yette tay ko andi ana la yenne e yalla sura nen dewel banjil ma woni dewel ko to jando da haajam ko jogida kaakam mo gonduda beldun deju ha welami sa wi gom wi sap al sura ne non dem al sura ne non dem hey naam oi ada andi ada andi ya ser hay cerno goto hay gando goto hay gando goto hay cerno goto hay silma goto wiyata ma ser debbo ma dum ko an yewas anan fi ay aisha do ko ay aisha sa andi ada wawi wurdude hen muña e yo andu kam an kam ngurdam an andu an kam nema aduna kam seeri hen adanya
sa muñiri dum sabi Allah so tay ko sabi Allah muñirda sabi endam sabi diine ba ma ko ko mojjo wala yumma ko ko mojjo o ummi ko do mojjo kanko non o jibina mana ha joni lella ay o jibina lella o suri no wajere anani so tay ko baado non ganduda jinnaabe mbayan non ada munyira sabi jinnaabe makko ada munyira sabi daminaade hen haawnaaki no munyirda Allah ni ma Allah rokki hen biddo mon e momto gundima taw hudu munyirda Allah e kono so munyirda tan ko aduna walla nobde walla goddum a dum di enan do Nah, wala yudina zinatuhunna illa ma zalamna wala yadribna bi arjulihinna wana iyo hono no debbo baba homo ganduda manay hajun jogi jawe koyde omo habbi jawe juude omo habbi chak ka ganduda manako kangi omo jogi kotoni omo are mana ya joni riño mabbe non batu mabbe o mari hen on yidi non hollirde woni he sukabe omo hollira dum do he sukabe hollira jawi juude de he sukabe so don kala mo hollira korto ne de so don kala kalon hollira ciino walla so on kalaani ko holliri jawe de ko tan ko ko mo hollira o woni ko hollira mo hollira fofo wiyama so don kala kalon so on kalaani ko tan o wadi fere ha holliri ciudade makko ko andi o kam maro nanani wa ayona wala yudina zinatun illa li qulati wa wa hen hay dalalah wa wa subhanahu wa ta'ala wa wi wannonde wanki hul ayama minkum ndesne surgaaji modon ndesne surgaaji mon e bombi modon jontude diwbe mon ndesne dumen wasalihina e moccube min ibadikum e maccube modon desnon dumen maccube modon moccube jilono de dumen horbe Allah wa imaikum e jiyabe modon e horbe modon moccube jilono de dumen maccube moccube dokon dumen ay jono sobe ngala non Allah wi ma wa in yakunu fuqara so tawi ko be wasbe يغنيهم الله ما الله ألدن بمن فضله إبرالمو والله نالا واسعون كو جاجو دوك عليمون كو غندو دو فوت روكيتي اد روكيتي اند روكيتي اكو روكيتي دوم دو وني كو بيادن نيت دو فوت ريس دو وتا داتشي دوم تان ريساني ايه وتا داتشي مو ريساني سو تاي كو دونكو دو مبالي مو ريسا ايو دانيو غوتو كام ay so yidi meeduda meedana hore mak and neddo walle sa tan koy gor dum tagi jeewoy lembel ne kaldan no ay jeewoy lembelo kedde dépasse jeewoy lembelo an kedde dépasse o wi wana min kam ko kedde dépasse o yaha o dum non bayrita ma Allah gor kam mana ya joni hokki dépasse ha heddi addimi hen dum non min kam de gorkam addu sami de wallaka an non kam ka dintini an non kam ka dintini oy ma ala hay debbo goto ene foti res o wiyete ko ballen mo resa woto may do resani ko ey ndelo mo daña awti ballen mo resa o wi wande gorol adda dewol adda feylabe ngadda bandiraabe ngadda o wi ndendine dum non o wi wande debbo jeewo ko debbo dindini kono so wi o mare sa di mo yi wana mo wari o wat o wi wande lembel kam ko kaake gorko tan me hay goto goddo yantande
mana andu njabu ndiri de e kaldi jonnam ko adam bay nyaaw ay o wi ma woni ko la yaame min ko salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi wallahu lawasi'un alim o wi ma wal yasta'fif yo burno yo nef wadde ko boni alladheena nabin la yajiduna be ndanyani nikahan dewgal rewbe worbe fotbe resede rewbe be ndesaka e fotbe resde worbe be ndesani yobe burnu koye mabbe wadde ko boni yobe nef wadde ko boni yobe nef yaade to be jabira yobe nef wadde ko boni ay naam hatta yughnihim Allah ha alla arzubina min fadlihi buralmu tende sawalla be defe wal ladhina nabiyyan yabtaghuna al kitaba dar tobe sotade mimma malakat aymanuhum bijilu nyaami mon horbe mon wala jiyabe mon don en dar sa sotade dar ti sotade belen ngona rimbe dewa alla fa katibuhum tottebe kalde mabbe ko eyo ha e piri han nandi non be cioto in alimtum min fihim khayran satawi on gande mabbe mojjere e yidde rewde Allah e yidde mana hankadine wonde dimo e yidde hankadine rewde Allah goto e yidde wadde farillaaji mudum e nafilaaji mum tawkado wa ala so tawi ko dum don tanjimo sotade so soti ma hawgasni wa atuhum tottebe min malillahi alladhi ataakum o soti ma hawgasni ko liggino fo totti ma adaninde nde woni adande woni maccudo nde ala ko liggo kanko ala ko jeyi on saha be bima jeyado ala ko jeyi wana be bi jeyado jeya ko rondi saka o tambi wana dum noni on saha ala ko jeyi on kaldi non o mo sorto holno wadata o dawante ha tisubar o hirndono hore mako ko dañi fo addo nanna hen so wondo nyaago yi wala so wondo yelo yi wala so wondo dañi guddum o addo nanna e ko kaldon ko hawo timmina andu nyede o timmina ne nyadan haydara wala hankadina o berima o hebo yi galle makko o wawno ko jogede joni non heddi o mo jogo hore makko ko gowno do jogede joni non hankadina mo jogo hore makko dum non tinno de mbadene mo majjere wa atuhum tottebe min malillahi jawdi alla alladheena ganduda ataakum de wa iyon de totti on dum jawdi de alla totti on ni totti an ka commerçant itan ma fon udde tanamu bitik biya mo nda rewru tinde ba ka ko gayna ko wonno ka pullo itu tajirinde nay tottamo wala tajirinde be wala tajirinde bali biya mo da wurtu totti mo jawdi Allah ndi totti dum ndi totti on ay odon gandi Islam endima eneddagu fof ene kawri wande debbo dimo jinata fone kawri debbo dimo jinata jinata ko horta jeyaade wonno ene wonno be ganduda kanumen commerce mumen fof koy horbe woni chodar horbe yorbe ne gadda ene badana dumen cuudi yimbe ne gara hen ene naata cuudi hen kesto ne be ngande ene wodi be ganduda kanumen ne ko dum wonno commerce mumen Islam tawi dum do anen Islam no haddi dum wi won wala tukri wota mbawune fatayatikum mana ya joni horbe mon alal baghai e jinde wota mbawune horbe modon e jinde in aradana tahassunan so taybe njidi sangade so be njidi rende koye mabbe so be njidi rentade njidi rende koye mabbe
wada forsebe alay sago be nyina ala ko en bawi li tabtagu ha dabban a ardal hayati dunya jawdi adun wa man yukrihunna kalabawnu dobe fa inna allaha na'alla min ba'di ikrahinna chagal wawnu debe de gafurun ko kafrowo e yo ko kafrano bakkar windanta be bakkadi jina rahimun dumne ko jurmoto dobe ma wadan be lawol no be jaltiri Allah wi walakar ko gonga ansalna min jippini ilaykum fadimun ayatin dalillaji dinitindina hatta Allah mubayyinatin finji ko tindinta wa masalan e yeru min allazina ibn khalaw bin nabi min qablikum ko adi won wa mau'izatan waju lil muttaqin wa nandahul bi Allah Aynam Subhanahu wa ta'ala uwiyan Allahu nuru samawati wal ard Ay Allah kanko woni annora kanko leedi kanko fewnata mo jola yo fewnu ya Allahu nuru samawati wal ard qala hadi ahli samawati wal ard kanko woni pewno wo yimbe asmane leedi wa qila wiya ma yudabbiru al amra feehima o mo fewje hen fiya ko e leedi e yo e asmanuji di e nujuma huma kode majji wa shamsi wa shamsu huma e nangeji majji wa qamaru huma e libbi mudum wa ruwi habraman anas ibn malik qala wi inna allaha yaqulu e nuri hudan o wi annora mako ko pewal وروي عن أبي أن أنو بين وكاب في قوله تعالى الله نور السماوات والأرض مثل نوره قال هو المؤمن الذي جعل الله الإيمان والقرآن في صدره ونواني جول ومن قلنا لا ما الله ودي لما ناقل القرآن إبتكم فضرب الله مثله الله في رنتين المنفق الله نور السماوات والأرض كان كوني جينا شهد أسمان الليت وي مثل نوره وي صفة أنوار مكو كمشكات ويكون لمب فيها لمبك أين بدا فيها كمشكات كي كمشكات كوير ويكون وير فيها أين ويره مصباح لمب المصباح لمبك في زجاجة اكوادا ويروج الزجاجة ويروج دي كأنها كوكب دري ويروج دي نبي جلب دي الير ديني الليكو خادر جايري ويما وند لمبك يوقد اكو حبري نبا مك من شجرة اليك مباركة كبناك بركي زيتونة زيتون ون أوليف لا شرقية ولا غربية كانت لكي لكي كنغان دودا ناجي سوبك انفيك ناجي هير ناجي انفيك انين كي داوتاك ناجي سوبك كي داوتاك ناجي هير ناجي kulum taji kanki ala ko hada taji bennude ala ko hada besnoje makki mana ya joni yumtude ala ko hada ta ne bam makki labbe leer o wima la shartiyatan wala gharbiyya o wi alla em alla ne bam dam jalbude alla ne bam dam jalbude o wima yakadu ene desa zaitu ha ne bam dam yudhi'u kanjam tan sa wadi dam e sudu e dam lera walaw lam tamsasu haysa memani nebam dam narun jingul dum non ko nurun annora nebam dam ala nurin e annora jengenge yahdillahu alla ene fewna man yasha muhaj yahdillahu alla ne fewle ni nuri e annora mu man yasha won muhaj اللهم اهدنا الى نورك يا الله يا الله فيونا ان نور الله بما ويضرب الله الامثال الله ان ودا تيندي
linnaaso mo tindana yimɓe ɓe wannoon wallahu na allah mi kulli chein dow kala hunde alimun ko ganduɗo ɗum noon ganduɗo kanu waawi tinndude ko ganduɗo waawi tinndude ma ndawa wattindide ɗum tagi o wii on wala tadribu lillahi l amsal allah wi woto tindane kam keɗo ɗe noon mi tindana on pourquoi o wi woto tindane kam o wi wannoon min daɗi on wala tadribu lillahi l amsal ko rewi en wallahu alam wa antum la ta'lamun allah woni ganndo noon ganda allah wi ko min daɗi on woto tindane kam woto tindane kam min daɗi on ani ay nam mi yiide haala nani ha heewi nomi haalaani allah wi wonde ɗe kaaɗo lampa kaaɗo lampa leerka e kaaɗo lampa njalbuka fi buyutin enana e cuuɗi ɗi ngannduɗaa adinallahu ndi allah yamiri an turfaande ɓamtete woni e jamaaji wa yudkaru jangtee fiiha heen ismahu innama ko kanko allah yusabbihu hawa subihine lahu wonandemo fiiha eɗin cuuɗi bilhuduwi e subakaji wolisali e kikiɗeeji ha subaka e kikiɗe juulee heen ha juulee heen subakaaji juulee heen kikiɗeeji ɗiɗo henna lampaaji yo mbaɗe e cuuɗi allah njalbina ɗumen leerna ɗumen cinka ɗumen yoonna ɗumen worɓe maana yaha jooni gonɗinɓe allah ne ngara heen ene ndewa heen allah jamma e ñalawma ene mbaɗa heen zicruji men naam subhanahu wa taala wiima rijalun worɓe ɓe ngannduɗaa laa tulhihim sohlintaaɓe tijaratun njeygu walaa bay un wonaa soodde wonaa njeygu e soodde wonaa ɗum woni ko sohlintaaɓe an zicrillahi ngaa siftorde allah so waktu yoni so waktu yoni tinde ɓe waktu yoni ɓe calligoo ɓe njaha jama hay huunde sohlintaaɓe dara sohlintaaɓe so waktu yoni salligaade ɓe njaha jama la tulihim tijaratun wala bayun zicrillah woni siftorde allah so ɓe siftorii allah ɓe siftorta ko waktu yoni ɓe ƴetta ndiyam ɓe kebloo ɓe njaha jama ɗum ɗon noon siftorde heblanaade waktu o wa iqaami salati e tottirde juulde no allah wiiruno e to wiino wa iqaami salati e tottirde juulde no allah wiiruno e to wiino wan noon juulde waɗi ko nde tottete waɗi kono tottirte waɗi to tottete waɗi tottirteeɓe juulde tottetee ko nde yoni a waktu yon waktu yon an juulde tottete wona no tottirtee ni ma jange walla naamde o nani no tottirtee ma jange walla naamde woni farillaaji ɗi e sunnaaji ɗi e mandubaaji ɗi ɗum ma jange ko noon tottirtee lani tottoytee ko jama tottirtee ko juulɓe ɗum ɗo hen geɗel en fof mankingel mankinat kala heen ko manki mankinat fofof ma timma nde timma o iqaami salati e tottirde juuldena allah wirno woyita e zakat e tottude asgal allah wi yakhaafuna eɓe kula yawman ñalawma tataqallabu ne waklato fi heen alquluubu ɓerɗe sabi kulol wal absaari e ndaarde ɓerɗe ɗe ñade heen eɗe njiya koɗe kollaaka gite ɗe ne njiya ko kollaaka ɓerɗe ɗe ene miijomaana yaha jooni ko njiyaani li yajziyahum llahu haa allah yoɓa ɓe ahsana ko ɓuri yoodde ma amilu e ko ɓe ngollata ko wo yasidahuma ɓeyda ɓe min fadlihi e ɓural min fadlihi e ɓural makko wallahu na allah yarsugu ma arsugina man yachamo haaji be geyri hisabin ko alda e wiyeede holto ɗum ummi allah ne arsugina mo jola ko alda e anndede hoto ummi bitikel ma tan joginoɗaa ɗa waɗi heen courtu courtu haa ɓooye uddita gongel haa ɓooye uddita gongel
ha boyo uddi sa magasin ka ka da sa yo wono yo gonno da gonta mana dimi guru tina sa ke tan ha gonta an guru tina sa ke tan hanke dina ha gonta multi millionaire ay kanko de o yeyanno ko biti jinta biti jinta no yeyanno non yo ko biti gelo ko ne si wala so Allah jalla ma arzugindem wiyata ke do ummi wala do ummi ko podda fo arat ko nodduda fo notu ko jeyida fo jarat ko moftuda fo beydot so ene hamare de shali ande denen kala no bannoda ujinere sari sawata on gemiddi ci kaka gujjado taw yeyi waju alndan en bi ma jawdi weli jaggude ko do woni nyiwa do sa welsindima a welsindima ada bonna da bonna wala da tiddi piso ha wonti wojere sa wi ada mabbani furtof eli jaggude tan godo woni nyiwa do wono so woni wojere sa wi ada mabbani furtof naam wa bima subhanahu wa ta'ala bima wallahu alla yarzuqu ma rizqina man yasha muhaj bi ghairi hisabin fa alda ya andede wato ummi ko anda andede holko gollanno ko dum wadanno wala ko dum wadanno Allah ko Allah arzugina yarzuq man yasha bi ghairi hisabin wa ma arzugina ma haji ko alda ya hasbun wa sallallahu wa sallam barikallahu fi sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi